yelika wodi dina hande gonka nder duniya marka sila ko walla connexion be takɗo kala ko woni fu ɓalejo kam woni ragare leƴƴi gonɗi nder duniya fu min ma on ɗo yiya fulfulde ma masadde andeji recherche ji ɓe gaɗata nder duniyar ɗo ɓalejo kam wala. Bandiraɓe rewɓe e worɓe on jaɓɓama nder jawleru am. Min wi'ete minon kanko Imhotep mo lesdi Kamaru. Derɗiraɓe mi yillo e lesɗe fere fere nder duniyaru ngam ɗaftuki ande. Joni miɗo jogi ande ɗe laranaɗe yeɗuki kala getum eɗe jamuji dabbawa innetenga neɗɗo. Ande ɗe andiraɗe ɗemɗe rane en biology ko ma walla biology e medicine. Derɗiraɓe jawleru ndu nyiɓama ngam finditingo e anditingo enen ɓale en nokkure meɗen ko ma walla sembe meɗen hakkude leƴƴi luttuɗi nder duniyaru. Rammuɗum haala may kam derɗiraɓe on ɗon nder jawleru lincitoru e liñoru aɗe meɗen bowaɗe heɓa en famta koma en hirita en andita ñidduɗum e boɗɗum nder boɗɗum meɗen. Derɗiraɓe ƴami ɗiɗi sakli himɓe nder duniyaru daga ko ndu fuɗɗi ha joni e waɗoy yimɓeji nder leƴƴiji nder duniyaru fu ɗo ɗafta jawabu ƴami ɗi. Gam ko goto nder duniyaru fu faami kam ɗo heftugo jawabu ƴami ɗi fotan kala ɓe heɓugo ko walla heftugo koseje kewɗe kangeri be cardi. Ƴamol arandewol kam ko waɗi kala ko woni fu ko ma walla ko latini kala ko latinama. Ƴamol ɗiɗaɓol bo ko waɗi kala ko woni fu woni no woni ko ma walla ko waɗi kala ko latinama fu latinama. Derɗiraɓe duuɓi 850 yeeso wanguki banginɗo diina masihinko en numoɓe nder leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi India ɓe numoy dow ƴami ƴamaɗi ɗi. Nde ɓe faɓɓoy dow ƴamaɗi ɗi ɓe moftoy fukaraɓe ɓe janginoy ɗum dow ko ɓe faami dow ƴamaɗi ɗi. Nde ɓe engtinama ko ma walla nde ɓe maynama fukaraɓe maɓɓe fukaraɓe mum en wolwoy dow ngendam maɓɓe fassiroy bolle maɓɓe e windoy no ko ɗuuɗi dow ngendam maɓɓe. Nder bindi maɓɓe may ɓe wi go'o kala ko woni fu ko ma walla kala ko latinama fu ɗo jogi takɗo mawɗo inneteɗo Brahma.
e tagoɓe famarɓe wonɓe les Brahma on. ɗiɗi, kala goto nder meɗen fuu yeɗinama heɓa huwa kuuɗe laɓɗe, jaaloje kuuɗe muɗum kalluɗe ɗe huwino ha ngendam muɗum artinoɗam, heɓa wurtine yangada yeɗinego e maynego. Ngam kala goto nder meɗen fuu yeɗinama daga ko arti, dañama e maynama, nden nde maynama e kuuɗe kalluɗe, en ngam majum kadi lori fayen ɗo yeɗine heɓa huwa kuuɗe muɗum boɗɗe, kuuɗe muɗum boɗɗe, jaaloje kuuɗe muɗum kalluɗe. To ni may latake, acca yeɗinego e maynego fayin. ɗum may nasara en wiyata ɗum réincarnation. tati, ɓe wi kala kuugal kuuɗa fuu ngal ɗo mari batte muɗum. To bongal kuuɗa a tammi yoɓego, a yoɓete e boɗɗum. To kallungal kuuɗa bo a tammi yoɓirego e kalluɗum. ɗo may ɗo wi'ete karma. nayi, ɓe umroy kala goto nder leƴƴi gonɗi sera maɓɓe fuu jokta ko Brahma waddi. hakkunde duuɓi 180 e duuɓi 150 ɓawo wanguki dina Hindu en, Modibbo nder leñol e leƴƴi gonɗi nder l'islamu himɓe Iran, kañum bo numoy dow ƴamɗi ƴamaɗe ɗi. ɓawo numuki muɗum, mofto e fukaraɓe janginoy ɗum dow ko faami ha dow ƴamɗi ɗi. nde maynama, fukaraɓe muɗum e fukaraɓe mum'en windoy no ɗuuɗi dow jawabu Modibbojo o. nder bindi maɓɓe ɓe wi, go'o, kala ko woni fuu ɗo jogi takɗo goto non. O dañaka, o dañay, o hawranatake bo, o wala wallitowo. ɗiɗi, ɓe wi takɗo o oɗon mari kuuɗe ɗe o yiɗi kala goto nder meɗen fuu huwa, e kala mo huwi kuuɗe ɗe tammi warjeego to maynama. Mo sali huwi kuuɗe ɗe o haɗi bo, kañum bo tammi yangitego. tati, ɓe wi kala goto nder meɗen fuu umrama tokkita ko oɗo waddi. ngal andal innetengal Zoroastrian. hakkude duuɓi 300 e duuɓi 250 ɓawo wanguki dina Iran e Zoroastrian ha nder lesdi Iran, walojo nder leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi India kañum bo faɓɓoy nder ladde ha heɓa numa to ƴamɗi cakluɗi himɓe duniyaru. ɓawo faɓɓuki muɗum, wartoy nder wuro e moftoy fukaraɓe wolwoy dow ƴamɗi ɗi. nde maynama, fukaraɓe mum'en windo ɗo ko ɓe faami dow ƴamɗi ɗi. ko famama nder bindi maɓɓe may kam, ɓe fotti be Hindu en ha wi'ugo maɓɓe ngendam ɗo ɗum saare yangada on, e be ha wi'ugo Hindu en kala kuugal fu ɗum mari batte muɗum. ɓe fottoy haala ko larani réincarnation e haala karma. ko ɓe sendiri be ko Hindu en wi kam, ɓe wi kai ɓe jaɓayi ko Hindu en wi kala ko woni fu ɗo jogi takɗo mawɗo e tagoɓe famarɓe ɗum. ɓe wi ko kala woni fu woni non be soyde takɗo, woni non, wala takɗo sam, woni non. ɗiɗi, ɓe wi kamɓe no ɓe laari tammuki kala ko woni fu ɓawo to yeɗinama heɓa huwa kuuɗe laɓɗe, usta kuuɗe kalluɗe muɗum ɗo, kuuɗe laɓɗe ma jaalake kuuɗe ñidduɗe maɗa, aɗo mari laabi ɗiɗi. imma a warta bana walojo artunoɗo ɗo inneteɗo Buddha, an bo a handita himɓe majjuɓe, ko ma walla a engtine, a acce yeɗinego e maynego. ko yaake Buddha jooɗoy nder ladde, woodi walojo feere mo leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi Shin, kañum bo numoy dow ƴamɗi ɗi, faɓɓoy dow numugo
moftoy kamɓe bo fukaraɓe ɓe famtinoyɓe ko faami dow ƴamɗe ɗi. nder bindi fukaraɓe Modibbo Shinwajo goo ɓe wi'oy goo kala ko woni fuu ɗo woni no woni non kala biɗo faami fuu famay, kala biɗo andi fuu anda. ɗiɗi ɓe wi'oy ñidduɗum e boɗɗum fuu fotan kala, bana fotuki ɓalejum e danejum, jemma e nange, debbo e gorko, geɗɗum e baɗɗum. ko waɗi ɓe wi non may bo ngam boɗɗum ƴonama boɗɗum ngam wonuki ñidduɗum, ɓalejum ƴonama ɓalejum ngam wonuki danejum, jemma ƴonama jemma ngam wonuki nange. ngam majum ɓe sifiri no ɓe sifiri boɗɗum e ñidduɗum kam ɓe wi boɗɗum e ñidduɗum ɗo ɗum marama haaji. ɓe wi boɗɗum e ñidduɗum fotan kar sendataki. boɗɗum e ñidduɗum ɗo jooɗi bana buttuli ɗerewol ɗo, nde a fotai a sendira, a fotai a seka ɗerewol ɗo, a itta wuttudu wooru, a acca wuttudu wooru, bannima a fotai itta boɗɗum. tati ɗoylu kuje ɓe wi soyde faaluki kañum woni ɓuri maraygo haaji. derɗiraɓe en eggen hota nder lesɗe arab en e yahuda en. to fodde ha mi wolwa dow lesɗe arab e yahuda en, mi yiɗi mi famtina en leƴƴi ɗi goni no ha nder les ɓe wiyata moyen orient ɗo, arab en jonta Sharqul Awsat. hakkunde duuɓi ujune joyi e ujune nayyi ko arti. ko en famata kam ha lesɗe ko jooɗi bana Iraq, Syrie, Iran ɗo fuu rane en jooɗi ton. e nder lesdi Misra ko walla Égypte ɗo ɗum ɓale en jooɗino toon. yaake may ɗo Égypte ɗo jooɗi ko walla Misra ɗo jooɗi bana no Amérique jogiri sembe hande. ko artino noon ko yahata duuɓi ujune tati lamlamɓe Misra e may ɗo ɓe yahino ha nder lesdi bana lesdi Israël, ɓe wallitoy Israël jaaluki yimɓe ɓe honi Israël. donc yimɓeji feere ɓe wiyanno Assyrian, yimɓeji leƴƴiji gonɗi ha wakkere leddi Syria ɗi honoy ɗi waɗoy fasuki yimɓe joɗɓe nder lesdi Israël. e to ɓen joɗɓe nder lesdi Israël ɗaftoy wallude her lamlamɓe yimɓeji Misra en. lamɓe Misra en yerɓoy e kaɓoɓe haaɓi e jaaloy yimɓe ɓen. nde nima e laatake leƴƴi daneji gonɗi ha wakkere Iraq, Syrie be ha wakkere Israël famtoy jonde Égypte. bana joni yimɓe ɗuɗɗum faamoy sembe Amérique ɗo ɓe fuɗɗoy yilluki, ɓe ɗaftoy waɗugo immigration yilluki Égypte. nder nimay ɗo goɗɗo danejo boɗejo kadi en wiyata inneteɗo Ibrahim ummoy wakkere lesdi Iraq. to Ibrahima goo kañum goo ummoy wurtoy nder nokkure nde woni no wakkere lesdi Iraq goo waɗoy jahangal. sabbu jahangal muɗum may kam ɗaftuki heɓa jawabu ƴami ɗiɗi ƴamaɗi ɗiɗi bo ɗaftuki ko ñaame ngam yo talaka ko huuɓi ha o wonay. so Ibrahima go nastoy nder lesɗe Iran, nastoy nder lesɗe kola e Syrie, nastoy Israël ha yettoy nder lesɗe Misra. nde yettoy nder lesdi Misra go ɗum zamanu lamɗo biyeteɗo Taharka. bana no mi wino ko arti non, Ibrahima kanko o danejo koma walla o boɗejo. lamɓe himɓe Égypte bo kamɓe bo ɓe ɓale en. Ibrahima nder ganci muɗum ɗo wancide be rewɓe muɗum. debbo muɗum inneteɗo Sara
kayum may Ibrahima ɗon no wancida. To debbo o go bo o boɗejo bana Ibrahima. Ibrahima nde yettoy Egypte heɓa o ɓadi to lamɓe Egypte, o wi'oy lamɓe Egypte oɗo ɗo debbo mako go o fewoy o wi debbo mako go ɗum derɗirawo mako, heɓa lamɓe Egypte en hosa debbo o yaɓa debbo o e hokka mo jawle. nde ni may laataki Ibrahima hokki debbo muɗum fewoy lamɗo Ibrahima hokki debbo muɗum ha lamɗo inneteɗo Taharka. Lamɗo yaɓoy Ibrahima heɓi ceede. ɓawo ton nde Ibrahima wurti, Ibrahima jangoy dinaji gonɗi ha nder lesdi Misra. Ibrahima tawoy dinaji kam ni wagare heewoy nder lesdi Misra. Dina haka ko tawi dina ha andiraka ɓurka margo sembe woni no ɓe wiyanno Amun Ra, ka innete Amun Ra. Kanka woni Amun ɗo wiyete kayum woni o takɗo kala ko woni fuu universe. Ra bo kadi kayum woni wiyete takɗo nange. E sera dinaji nder dinaji ɗi Ibrahim laari go fuu tawoy nder Egypte go o tawoy dina gotka kanka wi'oha kala ko woni fuu ɗo jogi takɗo goto. Ibrahim nde warto nde timmini jahangol mum, ɓofti jawle muɗum ɓawo sippuki debbo muɗum hoto e nder lesdi Iraq, wi'oy kala himɓe muɗum, wi'oy nder himɓe leñol muɗum, min mi rewata ko labbi moɗon. Ibrahim warti do e dina kesa. Wi'oy ayi dina ka on rewata ɗo na ɗum dina labka, da dina kesa. Dina ka dina kesa ka woni yo jokka takɗo goto. En darnaka ha ɗo yeso en tammi wolugo ɗo ni ɗo joko laren ɗo. Ko larani duuɓi 1500 yeeso waruki Ibrahim ha nder lesdi Misra, lamɗo lesdi Misra inneteɗo Amin Hotep ɗiɗaɓo, kayum may ɗo laami lesdi Misra. Nde laamo lesdi Misra kuuɗeji ñidduɗi ɗuɗum tawi ɗum. Nder kujeji ñidduɗi tawi ɗum kam no wiyata ɗo derɗirawo maynama. Lamɗo o ɓawo laamuki maako, yaaki laamuki maako, dina ɓurka mawnugo ha nder lesdi Egypte kanka wiyete Amun Ra. Dina Amun Ra banno ko arti mi wino mon, Amun kaɗo jogi ka sendiri ka wi wodi takɗo universe, wodi takɗo kala ko woni fu goto, e nden wodi takɗo nange. Amin Hotep ɗiɗaɓo wi kai o jaɓay, wi kayum kam jaɓay dina Amun Ra. Kayum bo numoy, dina kam ɗum numugo dow ƴamɗi ɗiɗi ƴamaɗi ɗi. Kayum bo numoy dow ƴamɗi ɗiɗi go wi kai ay kala ko woni fuu ɗo jogi takɗo goto tan pal. E takɗo may bo o innama Aten. Ami fuɗɗita fayin. Amen Hotep ɗiɗaɓo hoosi laamu e mirawo mum maynama. Nde mirawo mum maynama waɗi ɗum probléme ji walla mettanɓere heɓi ɗum. Nde mettanɓere heɓi ɗum, kayum go wi jaɓata dina kan ka
ka himɓe lesdi Égypte jokti innete ka Amun Ra kayum ma wi numoy do ƴamɗi ɗiɗi ƴamaɗi ɗi wi oy kala ko woni fu ɗo jogi tagɗo goto e innoy tagɗo goto go Aten Amen Hotep ɗiɗaɓo sanjoy inde muɗum nde heftoy dina ka kessa wahido ha no arabe wiyata o tawhidi wahido ha wiyo ha tagɗo fu ɗo jogi kala ko woni fu ɗo jogi tagɗo goto Amin Hotep ɗiɗaɓo sanjoy inde mum wartiri inde muɗum Akhenaton walla Akhenaton ɗo yeso wanguki Ibrahima to Amen Hotep wadduki mako dina kesa ayi himɓeji Égypte pat ɓurna fu ɗo jogi dina Amun Ra ɓe sali laamu Amin Ra bo laamu Akhenaton ko walla Amen Hotep ɗiɗaɓo laamu muɗum jutayi ɓawo duuɓi 17 Amen Hotep go maynama himɓe feere wiyata o mbarama nde mbarama dina muɗum dina wiyo ha lamɗo kala ko woni fu ɗo jogi tagɗo goto dina ka majjinama ko walla ka ittama nde ka wurtinama ka woni sembe ma ka do'i himɓe lesde Égypte kadi lortoy hoositoy dina mamiraɓe maɓɓe ko artino wiyete ha Amun Ra to ni mayɗo kadi ɓe tokkitini lamɓe feere wari ha Ibrahima wari to on yi dina wiyete ka no ɓe wiyata ɗo dina ka Akhenaton ko walla Amen Hotep ɗiɗaɓo wangini ko batte ma ka ɗo lutti ka majjidayi donc himɓe tokkuɓe dina ka ɗon ɓe ɗon nder seɓatto ɓe ɗon nder sera gure ɓe wonay ka dina bana en wiya bana jotta ha nder lesdi Arabie Saoudi a tawa himɓe 99% pat ɗum julɓe himɓe jokɓe Islam bana dina to a foti a tawa masihinko en ko walla 2% to banni may kadi Amen Hotep dina ka Amen Hotep ɗiɗaɓo ko walla Akhenaton wanginoyno yeso o mbare ko walla yeso o maynama dina ka sankitama himɓe lesdi Égypte en salika ɓe lortinadi do dina maɓɓe mamiraɓe maɓɓe ko artino dina ka batte maka timmay yimɓe tokkuɓe maka ɗon to kanka may on kadi nde Ibrahima waroyno nder lesdi Égypte kanka may Ibrahima kadi o hoosay Ibrahima fotay hoosa dina Amun Ra horina himɓe muɗum ngam yo dina ka anda ka Ibrahim waroy Égypte kadi laaroy dina ka jangoy do dina Akhenaton wanginoyno kanka may Ibrahima hoosoy hootidi nder lesdi Bagdad Ibrahim fodde o hoota wakere fodde nan nder lesdi kadi hootido nder lesdi Iraq fodde ko Ibrahim hoota Ibrahim bo ɓangino ɓalejo goɗɗo debbo ɓalejo goɗɗo debbo mayɗo kadi heɓa o holla ayidi bana nafikare heɓa o holla kanko o danejo heɓa o holla kanko o wala raciste o wonay raciste o wañay ɓale en o ɓangoy debbo ɓalejo gonɗo nder lesde Égypte nde o eggidi o hooti o waɗay jahangal o ɓofti dina ka o wardi o ɓofti jawle o ɓofti debbo ɓalejo heɓa o holla ɓale en Égypte kanko o wonay yo o wañay ɓale en to debbo ɓalejo o kañum Ibrahim bo andi himɓe muɗum rani en ɓe jaɓata ko yo debbo ɓalejo ha nder leñol maɓɓe to Ibrahim bo o yiɗi bo o sena himɓe Pharaon himɓe je Égypte so hooso debbo ɓalejo go o waɗi haaji be muɗum kañum o sakkini nder dow lawol mako hotuki o sakkini ɗum ha nder lesdi Makka to debbo on go kañum may on woni dada Ismaila kañum may ɗo ko waɗi o sakkini ɗum bo ngam yo o semti yaarugo debbo ɓalejo go
hotugo be debbo balejo go nder leñol mako leñol danewol wi'ete himbe rane en o semti wadugo ni may so sakkin dum nder makka kanyum may on julbe wi'ata yo Ismaila dañama kanyum may debbo balejo go dañi Ismaila to do may woni sendigu yahuda en kambe yo dum kambe be wari nder debbo Ibrahima danejo kanyum dañi yahuda en kanyum woni mamirabe yahuda en arabe bo kambe bo ko arabe hande joni do to laari arabe Saudiya do kambe dum metis en on kambe bo be woni yo debbo on balejo on Ibrahima de wari no ha nder lesdi Egyptian o yidi heba o holla be o jabi be o hosi debbo go dañi dum o hosi debbo o bango e debbo nder balejo mais o yew sakkin dum ha nder hande ko wiyete Saudiya ha tutton may kadi yo Ismaila bo kanyum bo ha tutton may fondi wadi yo nyibi do leñol arab bo fuddi ha tutton be debbo balejo metis danejo rane en be danejo mo Egypte en tammi wolugo do yeso to ni may fabboy go bibbeji nder bibbeji Ismail ayi Egypte kam do jodi dum leddi mawdi de fabboy bibbeji tanirabe Ibrahima go kambe go be lortoy be do wada be lora nder Egypte go be wada be dafta be jakka ni may kadi dambudum hala may kam ha yottuki neddo innetedo Musa kanyum bo wangoy may kadi kanyum bo yidi ha wada coup d'état kanyum bo wangoy yidi ha wada coup d'état fodde wada coup d'état go jangitoy de yidi ha wada coup d'état ngam kala rewobe kala lambe Egypte kam fu do huwira dume ber kala lambe Egypte kam fu ha yake ha nder may fu do jogiti dina Amun-Ra to Musa bo kanko bo do jodi o danejo Musa bo kanko bo o rane en garbe nder lesdi balejo yimbe wiyete yahuda en Musa go se on fama rane en do nasta lesde bale en rane en may wiyete yahuda en be do ngara be yida bale en be do dafta be wada coup d'état be do dafta be jala lesdi be jafta lesdi bale en do lesdi wiyete nde Egypte go ha juude bale en kanji on be do dafta to no be wada do coup d'état be do habda jotta kam no be wadata kam yaake may do yo dina wi'uko yo dina woni buri marko sembe ayi himbe ji lambe Egyptien fu ko jogiri laamu do dina on do jogiri laamu to danejo nder rane en go himbe ji rane en go dañoy hebo bingel mudum innetedo Musa kanyum may bo famoy dina ka be do jogi lambe Egyptien jogi wiyete Amun-Ra hoso dina ka lamdo Egyptien jo wiyetedo Akhenaton wanginoyno dina wi'oha tabbo kam goto wadi hoso jangoy ka dina ka Ibrahima hosi no hotidino nder lesdi mudum si on fama boyo yaake do dum tribalisme ku dum leñol on rane en do habde ba jafta laamu nder laamu bale ni on yaake maydo to Ibrahima hande to Musa go kayum bo waroy jotta kam dafto wadugo coup d'état ngam himbe bale rane en go be yidi be jafta laamu to no hebirta coup d'état bo se o wi'a yo kanko do o nelama tabdo on nelimo wimo yo Amun-Ra do dina ka lambe lesde Egypte jogi do ka dina may ka wonay ka dina labka ko wadi bo ngam yo dina ka be hosoy ko Akhenaton ko lamdo Egypte arande jogo artinodo do wanginono be wi o ko wadi bo ngam yo Akhenaton ko wadi bo kay be wi be hoso dina ka Akhenaton wangino arande be wi bo ko wadi bo yo ngam dina ka himbe lambe Egypte jogido dina on ka do mari tagobe didi dina on ka do wi'a Amun kanko woni tagdo universe tagdo kala ko woni fu e Ra kanko woni o tagdo nange kanko jogi tagdo nange be wi kambe o Musa go wi o kai min nulama
tago goto pal non o nuli mo wi mi wara yo mi wi'a ma yo e nda dina kesa to asali bo ni ankam atam yangite ko be wado ni ma do Firauna ende fami coup d'état be wi Musa kam ankam to onon min do hokkimon onon réfugié en onon talaka ender lesdi modon min hokkimon der min wari min wallite mo heba min heba mon nyamdu min hokkamon ko nyama on wari on wi on wadan coup d'état to be meedoy Firauna foti no bara be fu baraybe meedoy be wi be yo onon bo wurte nder lesdi Egypte nima kadi be wurto nder lesdi Egypte bawto ton be wangono nima kadi yo yahuda en kadi nde wurto nder lesdi Egypte go lesdi bale en ko be hebi wangino be hosi be dina mabbe be wangino dina ka Musa wangino go kanka wiete dina ka Musa wangino ka Akhenaton na Musa wangini Akhenaton arti wangin go be hoso be hotiti nder lesdi Israel to be wangin dina may do hande dum copy paste on ko Akhenaton kala kujeji nder Akhenaton ko Akhenaton wino go windino go pat be copy pat be wati nder deftere Musa go copy wati nder deftere be hoti nder lesdi Iran nder lesdi Israel to mi yeccetamo kadi ngam wonugo kambe ngam yahuda en wonugo mabbe kambe be jillay sam kambe be rane en tal be narrata ko be yimbe be araben kambe be métis non be narrata ko to araben bodo jodi banno mi wimo go ni wadi to ni may kadi onon paden do andi kadi bawo may kadi yo e nder ha nder kala bawo wanguki Musa go nder bawo wanguki mako dubi temedde bawo wanguki mako neddo fere bo kayum bo wangoy gam yo nder leñore leƴƴi gondi nder Israel go kayum bo wango wi o yo ka hana modibe jogbe dina Musa go be wonnoy dina na yi ko wadi on be don gada banni ma do ngam dina mi wimon yo dum laamu on donc odo may o wangoy o wi kay onon on wangoy dina o wonnoy dina defte modon do dum jilli gara on wadi ton on moftoy on hosoy on sanji ayaje de dina labka to min may do min nulado mi wari heba mi waddina mon dina labka kanko ma wiete yo Isa to hato inspiration hato be hebi inspiration wadugo ni may ko wadi Isa ma wari bo inspiration mabbe do ngam ko mi wino mon do dina Musa kam bawo hosugo Akhenaton be hosi non seulement dina ko Akhenaton waddi ha dina tauhidiyya be hosi dum be jafti kanjum woni base monotheisme ko wala dina wahido ka be hosi kala dina hon pamar hon wonno ha nder dina bana jen wino ko artino Zoroastrian ka wangino ha Iran do kanka ka wangini ka labbini lahira ka wangini di tago kanka fu ka do wolwa do tago goto kanka may bo ka hosino ha nder lesdi Misra en mi himbeji Akhenaton ko Akhenaton wino tago goto do kanka may dina Iran en bo hosino base mabbe tago goto bawo ton yahi developi hosi dinaji hosi kudeji ko dinaji fere famoy bana wigo lahira to a yangitite ha lahira to a huway kugal lamgal bana wi wolwugo hala do shaitan wodi Allah don kanko do yidi a wada kugal lamgal Allah fere bo don walla lestudum Allah fere don malaika en ono himbeji dina masihin ko en wiata ko walla Islam wiete shaitan kayum bo don ha halka himbe to do may do to himbeji yahuda en go be hosi kujeji ko Zoroastrian be hosi base mabbe kam ha Egypte tauhidiyya be hosi kala dinaji Assyrian en Kanaanien en dinaji himbeji lesdi Iran be hawri nder deftere mabbe kanji on wadi yo odo nder leñol nder leƴƴiji gondi wondi nder lesdi Israel may do be do faami ko be do wada kanji wadi be wiyo onon sanjoy onon on jilli on sanji ayaji Allah ngam yobe hosi dina nder dinaji duddum kanji on larto be weta ko wadi on sanjata ayaji do nadum de ayaji gonga to nder deftere Zoroastrian e nder dina di Zoroastrian bo be wi wodi yo bi'etedo wodi goddo fere kanditino fere tammi warugo to haɗo may himbeji Isa en kadi hosoy kadi be hosoy do may inspiration be esprit do may be wiyo Isa wiyoy kanko woni yo mo be sifino mo Zoroastrian en sifino wiya no tammi wargo
nde ɓe himɓeji ko waɗi o waɗi noon may bo ko mbiɗo yecca mono ko waɗi o wangino kanko may bo o yahudajo ko waɗi o wangi banni ngam ko en ɗon no wiya ɗo ngam ko o faami kanko be leñol mako oɗon nder yahuda en kanko ko faami ɗo yo to a heɓi a yi dina ɗo ɗum kuje on banno mi wi noon ɗum heɓugo kangeri on to ɓe jaɓima an a wadduɗo dina kesa ɗo to ɓe jaɓima to himɓeji leƴƴi gonɗi hato toon jaɓi an wiugo ma a waddi dina kesa ɗo a wartan an woni lamɗo an woni yo annabijo fotta ɓuran laamu donc ɗum recherche on a wartan an bo a mawɗo ha nder nokkure may ɗo kanjum on himɓeji ɗo waɗa ɗum coup d'état on ɗum en coup d'état pacifique hosugo no coup d'état on a wala haaji hosugo laaɓi a yaha hona donc kanjum on waddugo dina to nde oɗo isa go kanko leñol nder isa yahudajo go wangini wi kanko woni dina o wari haw laɓɓitina dina yahuda en sali ɓe nangi mo ɓe mbari ngam yake may kamɓe pat ɓe ɗo andi ko ɓe ɗo waɗa ɓe nangi mo ɓe mbari to himɓeji kanko bo himɓeji ɓe sali dina himɓeji ɗon no je pukaraɓe maɓɓe kamɓe bo ɓe ɓofti ko waddinogo ɓawo nde o isa go mbarama ɓe ɓofti ɓe continue ɗum ɓe windi ɓe ɓoftoy ɓe yehi ɓe jooɗoy ɓe numoy ɓe windoy banno ko en arti wigonogo ɓe numoy ɓe ɓeddi defte ɓe windoy ɗuɗɗum ɓe hoosoy non seulement ɓe numoy kamɓe bo ɓe numoy ɓe windoy ɗuɗɗum dow ko isa go wiyanno ɓe ɓe waɗi copy paste deftere ko yahuda en waddino go wiyetere tawra on wiyata jotta go ko yahuda en waddino go ɓofti ha Égypte be ha leƴƴi gonɗi ɗo ɓe windo kamɓe bo ɓe copy reta may pat ko walla en wiya 80% ko woni ha nder dina Israël ɓe copy ɓe waddi ɓe wati nder deftere maɓɓe ɓawo kamɓe may on ɓe sankiti kamay nder lesdi Europe en darna ka haɗo ni ɓawo faɓɓuki toon ngam en ɗon wiya o ha non may fu ha yake nde ɗo wolwa ɗo kam arab en kam nastay nder hunde fu ngam arab en kamɓe ɗo ɓeɗo yiya ɓe ngam ɓalejo aslan ɓalejo himɓe rane en woni ha ton fu ɗo yiya ɗum ɓalejo ɗum goɗɗum ɗum maccuɗo on to arab en bo kamɓe ɓe banno en winogo kamɓe ɓe jille gara ɗum jillaɓe hakkude yo ɓalejo e danejo to kamɓe may bo yo yahuda en jaɓataɓe yahuda en ɗo laara ɓe bana maccuɓe to arab ha nder lesdi arab en go ɓe wari ɓe jooɗoy ɓe jangoy ko ɗo sala ɗo politique ji ɗo sala ko ɗo waɗa ha nder nokkure maɓɓe ɓe tawoy kamɓe bo ha ɓe wurtina ha ɓe sembida ha ɓe wurtina nder macciɗineko sey ɓe wangina sey ɓe nasta nder fijirle ko ɗo sala ha nder ton kamɓe bo ɓe numoy dow masala go ha ɗon may kadi ɓe wanginoy islama wiyeteɗo neɗɗo wiyeteɗo Muhammad kamɓe may bo jooɗoy numoy kanko be derɗiraɓe mako ɓe numoy dow masala dow ko salino go ɓe laaroy ɓe ɓoftoy ɓe kopi ɓe kala dinaji gonɗi nder kala ko artino ɓe jaɓoy kala ko yahuda en waddino ngam yahuda en woni kamɓe woni ɓe jaɓoy ko yahuda en waddino ɓe jaɓoy kala ko masihinko en waddino ɓe ɓoftoy dinaji gonɗi hakkude les maɓɓe ɓe jilloy ɓe wanginoy deftere wiyetende Qur'an ko waɗi mi wi ko mi wi ɗo fuu ko waɗi mi wi kam fuu ɗo ngam heɓa mi holla en heɓa mi famtina en noyi dina fuɗɗiri derɗiraɓe mi hosini mon daga lesdi India mi holli mon yo nde dina hindu en Brahma wangino ha nder lesdi hindu en may ɗo fahin Buddhist wangi Buddhist bo nde wangi ɗo wari o copy je seɗɗa ko hindu en famino o wangini dina mako o sali Allah mi holli mon mi wi mon yo ha nder lesdi Misra nder lamlamɓe Misra en nde Akhenaton Amenhotep ɗiɗaɓo wangino no dina kañum sali no dina Amun-Ra wangen dina tawhidiya Iran himɓeji nder lesdi Iran nde fami ɗum Zoroastrian copy je wi'ugo mako yo ɗum Allah gotolo ɓe wangini dina maɓɓe wiyete ka Zoroastrian mi holli mon fahinta bo yo himɓeji nasara en himɓeji rane en Ibrahima nde waɗi no ganci muɗum nder talakaku ɓilluɗum waɗi no ganci muɗum nder lesɗeji arab en e lesɗeji yahuda en joni ɗe andirama lesɗeji ɗe andirama joni lesɗe arab e yahuda en yettoyno nder Égypte tawtoyno
dina farauna en dina lambe farauna wiyete Amun Ra salo dina Amun Ra hositoy ko dina Akhenaton wangi no tokkuno ko dina ka tokkube Akhenaton don jogitino wiyete kayo jawmirawo ko tagi kala woni fu dum goto. Ibrahim bo hosi Ibrahim de hosi mi holli mo bonno Ibrahim hosi no Ibrahim ko wadi no Ibrahim krayri hunde do zuriya ma wiyata do Ismail araben ha wanguki Ismail mi holli mo noy zuriya bedo do yahuda bo wangi noy dina hosugo dinaji noy himbeji kala ko mojo fu kala goto nder himbe fuyo dina mudum wangata be hunde wangata mere cross non kala dina ka wangi fu ha nder Sharq al-Awsat ko wala Moyen Orient ka boftan ka dina ko artino ka e nden ka wangi na hunde fere bana nder do maydo banni bana nder hindu nde dina hindu nde Brahma wangini nde buddhisme wangi ba Brahma ka hosi ko hindu en wangi ko Brahma wino sedda ka beddi fere ha nder Moyen Orient nde mojo do nde Imhotep no Amenhotep ɗiɗabo wangino no dina tawhidiya ɓawo mako nde himɓeji wari Zoroastrian Iranian hosi dina ka wangini ko kayum bo jogiti ɓofti jilli be hunde fere ɓawo mako Ibrahim wari hosi ko Akhenaton wangini go kayum bo jilliri be dina kuje fere wangini dina tawhidiya dina be jonta dina tokkuɓe dina Ibrahiminkeha wiyete Islam mi holli mon haw inde do wiyete Islam Christianity no wiyete do Judaism mi holli mon wanguki Akhenaton wi ko Akhenaton Allah goto Zoroastrian wari hosi ko wizo Allah goto go besdi kuje fere wi ko Akhenaton Allah goto de Ibrahim an wari hosi ko wi Allah goto go besdi kuje fere be dinaji goddi ha der ton wi go Akhenaton Allah goto Allah do goto Yahuda Musa nde wari hatu ton wujji kujeji kopi kujeji fere ko wino go besdi kan bo mangen dina wigo mako may banni may do kadi Isa bo wari hosi ko Musa kopi ha Akhenaton kan bo beddi kuje fere Muhammad bo wari hosi ko ha mojo do ha Muhammad bo wari hosi ko ha Isa hosi no beddi kuje fere wangini Islam ƴamol mangol kam derdaɓe ɓawo wigo komi wiɗo fu ƴamol mangol kam joni kam hal joni ɗo hal wodi dina ha gonka nder duniya ha en wonɗo dina gonka nder duniya dina garoha koma walla marka sila be takɗo nder ndu lesdi yelika wodi dina ha gonka nder duniya marka sila ko walla connection be takɗo kala ko woni fu derdaɓe jawabu hala may ɗo ɗum simple voilà kala dinaji ɗi on jiyata ɗo sawa on fotan kala dina ɗi en jiyata to Islam masihinkoa dina jogɓe Judaism Hinduism Buddhism dinaji may ɗi fuu ɗum leƴƴi on wurtini ɗi leƴƴi je woni ha lesɗe ɗe on wurtini dinaji ɗi ɗi wala fuu be sila ko kala takɗo nder ndudu kala ko woni fuu mais nde enen ko vidéo ngel ko miɗo waɗina ɗo ko waɗi miɗo waɗina ngel ɗo mi yiɗi ha mi pusa aade meɗen nde enen ɗum dina Islam en jogitiri vidéo hon ko mi tammi waɗugo ɗo mi tammi concentrugo walla mi tammi en tammi yurnugo en tammi hosugo dina Islam en laara ko waɗi dina Islam wonay waray daga wonay ko ka aƴata ko waɗi dina Islam wonay ko aƴata wigo maka kaɗo mari sila be kala takɗo kala ko woni fu ɗo may ɗo en tammi waɗugo ɗo en tammi wolugo do haala may ha vidéo hon tammi waɗugo to ko waɗi jotta himɓe ƴamoɓe bo ƴaman wiya ko waɗi on mi waɗi vidéo el ɗo kam heɓa mi toña julɓe na walla heɓa mi waɗa ɗume ko waɗi mi waɗi vidéo el ɗo ko waɗi derɗaɓe mi waɗi vidéo el ɗo mi foti derɗaɓe min
miɗo mi genda mam mi foti mi yeeɗa banni mi joɗa siru mi maɓɓa hunduko banni mi joɗa siru bana himɓe feere famɓe mi joɗa siru mi faami ko ɗo sala mi joɗa siru mi wolwintamo amma hunde ɗo nawa derɗiraɓe ɗo nawa mi on komi yiyata ko ɗo sala nder duniya ɗo ɗo nawa mi kanjum waɗi yo hande mi wiyo mi wolwa dow haala dina ɗo foti yo wodi maybe 0.01% nder moɗon foti yo nana ko waɗi ko ɗo nawa mi derɗiraɓe hande ɓalejo kam woni ragare leƴƴi gonɗi nder duniya fuu ɓalejo jogayi ɓalejo kam kañum wiyete maccuɗo hande to e ɓalejo jewta wolde muɗum ɗemgal muɗum semtan wolwugo be ɗemgal muɗum min ma on ɗo yiya fulfulde ma masaddori goɗɗo ɓalejo muɗum to yahi ha nder moftirle duniyaru kañum sey be ɗemgal nasara wolwirta ɓalejo mo tokkuɓe ɗemgal himɓe leddi France wolwira France, portugais wolwira portugais, anglais wolwira anglais, arabe en wolwira ɓale en wonɓe tokkuɓe arabe en wolwira arabre. ɓalejo hande jogitayi dina, ɓale en woɓɓe feere jogita dina on yahuda en, ɓale en woɓɓe feere jogita dina on masihinko en, ɓale en woɓɓe feere jogita dina hindu en, ɓale en woɓɓe feere wiya o kay dina islam ɓe jogiti. ɓalejo hande ɓalejo kam wala ko no foti fuu, kañum kam fuu ɗum tokkitigo on tan. Kanjum on hande to himɓeji to jamaje mawɓe to moftirle moftama bana himɓe wiyete moftirle wiyetende UN ko walla nini ɗo, himɓeji duniyaru wonayi ha totton ɗo yo ngam ɓe nana ko ɓalejo wiyata, ngam ɓalejo kam fuu ɗo wara wi'ugo yo ko rane en ko danejo goɗɗo wiyata. To ɓale wonɓe nder lesɗeji tokkuɗe lesɗeji tokkuɗe français en to wari to ton ɗum ɗemgal français wolwata, ɗum haala français wolwata, e nima bo ɓale en tokkuɓe anglais. Kanjum waɗi yo wala kon ɓesdata. E to ɗume woni yo conclusion kujeji may ɗo fu, hande ɓalejo kam wala ko foti waɗa. Hande ɓalejo kam wala hande ɗaftuki andeji recherche ji ɓe gaɗata nder duniyar ɗo, ɓalejo kam wala toton. E hande derɗiraɓe bo yo arabe en wiyano yo neɗɗo sanjata takɗo duniyaru sanjata ko neɗɗo ha neɗɗo sanja hoore muɗum. To ngam majum may min mi wi yo komi yiɗi vidéo el ngel ko waɗi miɗo waɗa mi waɗi ngel ɗo, mi yiɗi ha mi wi'a ɓaleji to en sanjayi en tan mi wonugo maccuɓe ɓiɓɓe lesɗeji nder duniyaru. Derɗiraɓe nder defteji dinaji ɗimi Ibrahiminko en, ɓalejo ɓe wi kamɓe ɓe wi nder sifuki maɓɓe ɓalejo, ngam kamɓe ɓe ɗon hona ɓale lesdi ɓale en, nder honuki maɓɓe lesdi ɓale en, ɓe wi ɓalejo kanko o naalaɗo, ɓalejo ɗo ɗum ɓiɗɗo nder ɓiɓɓe Nuhu, ɓe wi bani ɓe nder ɓiɓɓe goɗɗo feere ɓe wi nder toton, kanko may ɗo o naalaɗo, kanko may o tammi wartugo maccuɓe ɓeya toon rane. Derɗiraɓe vidéo el ngel waɗama heɓa ngel famtina en, heɓa ngel anditina en sembe meɗen. To en accay ko en ɗo gaɗa derɗiraɓe, to en accay ko en ɗo gaɗa tokkitingo kujeji wala numugo fu hosa tan e tokkitina ɗo, derɗiraɓe en sanjata. Derɗiraɓe ha yimɓe ɗo nder nokkure nde en woni jotta ɗo, kaɓe ɗe haɓete kaɓe ɗe duniya haɓata fu ɗum ɗaftuki yo no ɓe wiyata ɗo ɗum ɗaftuki yo moy woni leñol ngoleyol woni ɓurgol margo daraja, leñol ngoleyol ɓurgol suɓego, leñol ngoleyol tokkutugol, leñol ngoleyol kala ko ɗo waɗa ɗo fu, kaɓe arabe en be yahuda en ɓeɗo ɗafta o mojo woni arandejo, kaɓe nasara en be chinois en ɗaftuki moy leñol ngoleyol woni arandewol, kaɓe nasara en hakkunde nasara en ɗaftuki. Ha toye ɓalejo bo woni? ɓalejo kam wala ha dari fu. Na on laari yahuda en kamɓe nde ɓe haaɓi nde ɓe arti waddugo dinaji kuje ɗo, on laari na mere defte ko nder Qur'an ɗo a tawa noyi ɓe wiyata noyi yahuda en siframa, kamɓe woni suftaɓe nder lesdi, kamɓe woni barkiɗinaɓe, nanina ha ɗon may andata kadi arabe en copie deftere Qur'ana ɗum copie on. Ngam yo derɗiraɓe jawmir to wodi taɓɗo kala ko woni fu ɗo o wonata o nanditata be himɓe, o suɓata ko o ɓurnata ko o dow oya.
amma nde da ɗum takɗo nde ɗum goɗɗo meɗon wiyata ɗo nde ɗum no wiyata ɗo nasara wiyata propagande on ɓe ɗon gaɗa ɗo dow yo kanjum waɗi yahuda nde hoosi dina ha nder lesdi égyptien ɓe waɗi ɓe koppi ha nder majum ɓe wi kamɓe woni leñol suɓago nder leƴƴi luttuɗi nder duniyaru fuu e kala mo koppi ɓawa maɓɓe fuu banima bo koppi hande kanjum waɗi yahuda en rane en ɗo teddinira yahuda en ni ha dow ngam yo ɓe ɗum propagande maɓɓe yahu jaloy kanjum wiyanno mon go ɓe heɓi cardi kanjum waɗi hande kala qur'an ɗo fu ɗo heewi arabe en hande fota itta ko ɓe waɗi ɗo ngam ɓe koppi ɗum wala larugo to derɗiraɓe joni kam mi tammini en timmini be kuje ɗo derɗiraɓe komi yiɗi mi lora fayi mi wiya fayin dina wala dina woni fuu kala dina fuu ɗum aaɗe on mere aaɗe bo ñidduɗe kalluɗe to en accayɗe bo en wurtata. Peace and out.